assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tewateɓe nder e Bawol leydi kala jamma Allah wale mon min calmini min juurima min ñaaguima duwaw min ñaaguini mon Allah moƴƴere min mbi ko so tawi ko jamma pinnon minen ga alhamdulillah en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kokkuɗen fartangui dartade oɗo subaka altine ardude mon kelle o walla mbiyen sifa ko sifa e kelle gadane jeyde leydi Sénégal ene wayno gonɗa kay ko weekend o ɓennama e dow jaam min ñaaguini mon Allah moƴƴere nde puɗɗortoɗen yontere nde bisimilla nde gaynirten nde tigui alhamdulillahi rabbil alamin musidɓe tedduɓe ene wayno subaka o hande o jeynenkoɓe leydi Sénégal walla mbiyen jeyndeji e kuuɓal gatti ganduɗa ko oɗon brosse covid 19 jokkuɗe e leyde kono kay jokkuɗe yobade pittali on ganduɗa ko ndeɗon wempeƴere tataɓere ene wayno oɗo subaka gudditirten ko jeyde guendirde no ceernam heewi wiide Amadou Moussa Anne ene wayno nden jeyde le soleil arti ganduɗa ko situation covid 19 e nder oɗo weekend tigui ɗo e nder leydi Sénégal kina tolno e ganduɗa ko ujunnaje tati e capanɗe jeetati e jeetati manam 3088 kañumen tigui goni heɓɓe oɗon brosse covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ɗum kay ko hakkude samedi e dimanche kono kay sappo e goho woni wasɓe en pittali mumen ɗo e nder Sénégal kono kay ko ɓurɓe hen tampude ko capantato e goho kañumen kala ene tawe to réanimation ene wayno noon ɓornugol masque alay saago ko hunde jojjude tigui ɗo e nder leydi Sénégal ɗum noon de ene tawe nder ndeɗo jayde ganduɗa kay ko le soleil jeehen jayde enquête ɓe mbi de ko l'histoire d'une raison au khalife ene wayno Serigne Babacar Sy ganduɗa kay ko oɗon khalife général des Tidianes ɓe mbi ko heeɓi gonga e dow Sénégal heeɓi ko saabu guila boros oɗon covid 19 ari o wino ko ya jamais 203 wawa wodde ɗiɗaɓo taw koye ganduɗa ko ala tataɓo o wino de wempeƴere ɗiɗaɓere ɗe deuxiéme vague alay saago de ɓesgu Sénégal ene hati junno e fadde ganduɗa ko ɗum troisiéme vague ko haalno woodi hay so tawi ganduɗa ko ɓesgu Sénégal wattan haqqille kanko Serigne Babacar Sy Mansour ene wayno mo hormino ɗeɗon kuure o wino tigui ganduɗa ko ɓesgu Sénégal oɗon virus mayoɓo pittali so tawi de ɓesgu ngu jaɓani hormade no hannirta ni ganduɗa kay koye laygol on brosse covid 19 ɗum de woni tawatede e jeyde enquête oɗo subaka jeyde las wi ko la société civile met en place un task force ene wayno noon alhaali ganduɗa ko riwtuɗo ɗon brosse covid 19 kono kay ko jiiɓora caggal walla mbiyana tartar oɗon troisiéme vague covid 19 ene wayno kamɓene société civile eɓe fayre gam de riwtuɗo oɗon brosse covid 19 ɗum woni ko tawate jeyde las ɓe gatti ha joni ganduɗa e gonka oɗon covid 19 le prix du mouton sopla covid 19 tabaski à Thiès ɗum de woni ko tawate nder hello mabɓe neeɓo caggal kan ONG proport des local ganduɗa ko report des local ene wayno de alhaali covid 19 ene woni sababu ganduɗa ko wiideɓe rewtude ɗiɗon sumgoji leskala beele de wona hunde jojjoni ɗum ne tawi tigui e nder ndeɗo jayde ganduɗa ko laasa caggal kan ɓe gaari ganduɗa ko on musiba bannoɗo to Mbouro safar mo ganduɗa tigui bannoɗo walla mbiyanno joɓinoɗo fittando on policier ene wayno de on gorko fawama junggo ɗum ne tawi nder jayde laasa vox populi oɗo subaka ɓe mbi ko le scénario catastrophe ene wayno de ganduɗa ko alhaali on covid 19 kono kay e jencude ndiɗon heɓade oɗo weekend hunde tigui hulɓininde kene tolno ujunnaje tati pawɗi capanɗe jeetati e jeetati hesɓe heɓɓe oɗo brosse covid 19 ɗum ko hanki heccanki faade e hanki woni samedi e dimanche weekend oɗo e nder leydi Sénégal wadde mbiyen variant delta o nena laya taw kay laygol ngol yarani SCC sappo e goho woni ko yooɓi pittali mumen capantato e goho woni cas grave ɓen ɓe ganduɗa tigui tawi nder caftirde leydi Sénégal ɓen tigui ko taw kañumen kala ko musaɓe e nder ganduɗa koye ujunere temedde jeeɗiɗo e nogas e ɗiɗo kañumen kala nouveau cas ɓeɗon tigui jeegomo o pittali mumen ganduɗa ko keddi hen ɗum ko ñalawma dimanche hanki o tigui kawuji communautaire ɗi noon nenen jokki e layde e wideɓe noon kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe e ñalawma hanki samedi o tigui wonno ganduɗa ko 925 temedde jeenayi e nogas e joyo kañumen kala hesɓe heeɓe brosse covid 19 ene wayno oɗon jagorɗo gueɗe nder leydi Antoine Félix Diome o wiide ko ɓornugol masque alay saago e nder nokkuji public kala kamɓe privé kala beele de ɓesgu Sénégal wawa tigui riwtude ɗon brosse covid 19 lokkude jeyde Madiambal Diagne ɓe mbi ko arrêté redémarré ɗiɗon arrêté ji cifunoɗi gam kay riwtude brosse covid 19 ɗin kala cifonoɗi to jagorgal ganduɗa kay ko o gueɗe nder leydi Sénégal port de masque obligatoire wondete kay non rassemblement relâchement à l'origine de la relance ene wayno de ɗum noon tigui woni ko tawte e nder ndeɗo jayde ganduɗa ko distanciation sociale e gueɗe baɗe noon woni koɓe garti caggal kan ɓe garti e natal on gorko wiyete ko Youssoufa Ndiaye goto mo gonɗa tigui o woni no fanniyanke coftal ɓalli ɗo e nder leydi Sénégal kana kay o woni no jagorɗo coftal ɓalli leydi ndi ɗum koye laamu maître Abdoulaye Wade ko on gorko rutte jomum to diwan makko mo Saint-Louis woni sababu
tigi e hello jeneyo ha hello sappo e ɗiɗo jeynenkoɓe ganduɗa ko lokkoti jengarte holgonno ɗo ɗon gorko ɓe mbi ko le sage sportif oɗon gorko yalti aduna e ndunimo ɓesgu sénégal e nde ɗon ustare caggal kane e hello mabɓe nayi ɓe gati ganduɗa koye faux monnayage manam koppereje ɗi ndewa lawol jaggatɗo e nder leydi sénégal ɓe mbi kin tolno e temedere capanɗe jeetati nayyi million ɗum foof de ko koppereje euro taw ko koppereje ɓaleji kuruma walla mbiyen faux bio no ɓesgu sénégal ɓurata ɗum famirde no wowirno kala yaltini haaɓe kewno wadde oɗon chronique ganduɗa ko joom ndeɗon Dieynde Madiambal Diagne chronique makko hande o wi ko Serigne Babacar Sy Mansour l'exemple kanen tawi nder hello Tatabo nden Dieynde henna jettoɗen Dieynde l'observateur ɓe mbi ko covid paluya ene wayno ɗo to ndungu tijja walla mbiyen to ndungu tigui wona covid 19 so jaggodiri paali ɓe mbi ko le cocktail de saison ultra mortel ɗen so rendi tigui so ɓesgu Sénégal rentaki tigui ma won ganduɗa ko pitali kewɗi keddiɗi hen ɗum ne tawi nder ndeɗo Dieynde kono kay konngui professeur Daouda Ndiaye ɓe mbi o wi ko l'inquiétude réelle des spécialistes ɓen ɓe ganduɗa ko o hatojinɓe cellal leydi ndi kono kay jimmoɓe ɓeɗon ñawɓe kañumen kay mo koye mumen gani tigui walla mbiyana kañumen koye mumen goni koye hawjede ɗum woni ko tewte Dieynde Youssouma Jiguen ɓe mbi ko vaccination obligatoire dans les aéroports du Sénégal so tawi tigui aɗa jogori ƴettude laaɗe ndi o waɗa ya caggal leydi walla jippoɗo e nder leydi Sénégal alay saago de woni ñesore nder ɗon ganduɗa ko keeɓa ɗum on dose de vaccin covid 19 ɗum ne tawi nder ndeɗo Dieynde ɓe mbi ko Kolda obligé de transférer ces cas sévères à Ziguinchor ɗiɗon tigui ganduɗa ko rafaɓe covid 19 e nder oɗon diwan mo Kolda battini ko nawede to Ziguinchor gam de ñakkuye no hannit ni jeynenkoɓe ganduɗa ko Futurs Médias ɓe mbi ko wañi ko ganduɗa ko Youssou Ndour e ɗeɗon ganduɗa tigui testeji makko intégral walla mbiyen morceau ji makko keesi jogorde e arde tigui ɗum ne tawi nder ndeɗo Dieynde ene wayno de o artino hannirta ni ganduɗa kayi oɗon musique kono de woni hunde nde ɓesgu Sénégal sabbino no hannini kanko Youssouma Jiguen jettoɗen Dieynde Libération nde arti ganduɗa koye oɗon mafia walla mbiyen oɗon o tata ganduɗa ko mafia walla mbiyen den bonande oɗon jujjaca pawaɗo junggo to bowal laaɗengal Blaise Diagne ɓe mbi ko une mafia débusquée au cours de l'AIBD ene wayno noon ko gorko goto biteɗo Isaac Thomas Ndiaye contrôleur document ji ɗiɗon ganduɗa ko Air Sénégal kañum tigui woni pawaɗo junggo kono kay oɗon brigadier mo ganduɗa ko police o wiyete ko Samba Diop omone e nder oɗon coup taw wona noon Samba Diop mo Pindi TV ene wayno oɗon gorko pawaɗo junggo tigui kañumen kala ko alhaali ɗereji ɗi ndewa lawol kala candidat noon yoɓanno ko 7000 francs gam 7000 euros jafoɗon tigui gam kaya ɗiɗon papier ji mum ɓe nanna ɗum beele tigui wawa wadde voyage gueɗe mbaɗe noon kina tolno e 102 passeport ganduɗa kayi ko passeport mo ndewanda 102 faux passeport diplomatique ɗum tigui woni ko fawa junggo ganduɗa kayi toto campagne mo taw kay fawi ɗum junggo ko campagne de la gendarmerie des transports aériens du Sénégal ɗum de woni ko tawte e nder ndeɗo Dieynde Libération no Aissata Ndiaye heewiɗe Dieynde coftal ɓalli stade ko kayre tigui uddata damal ene wayno nde ari koye nattal ganduɗa ko oɗon gorko Youssouf Sabaliya mo ganduɗa koye ko décisif ƴettude tigui fartange jokkoyde ganduɗa tigui oɗon saison e nder oɗon championnat liga ene wayno ɓe gaari e nattal oɗon gorko mo ganno wiyete ko Kalidou Koulibaly ha joni de ala haali makko gam kay ummade Napoli soit taw gassa ɓe mbi ko bataille autour de Koulibaly beele de Benitez ene waɗa insisté kono Spalletti ganduɗa waɗi ko lancé oɗon mbiyata contre offensif beele de oɗon gorko no ummo toon tigui kono kay gorko goɗɗo mane mbiyen ɓiɗɗo leydi Sénégal najo keɓɗo fartange yaltude tigui walla mbiyen sifundiral kesso keɓɗo mercato yaade on wiyete ko Fodé Ballo-Touré ene wayno sifi duuɓi nayyi e jokkude golle makko e nder on club italien wiyete ko AC Milan ene wayno ɗum ɗon de woni ko tawte Dieynde stade kono ganduɗa kayya ko ñaari tali jippima Ligue 2 sénégalaise ɗum wonno koye ñalawma 26e dernière journée championnat du Sénégal Ligue 1 sénégalaise musidɓe tedduɓe yeɓen koɓe Pindi TV ko ɗum tigui wonno ko tawete kelle gadane Dieynde leydi Sénégal e oɗo subaka altine ko weltanade on noon ñagade on duwaw ganduɗa kayya neldude en duwaw aussi nde won noon bon o ɓerde ɓumde yoni duwaw en tawnom ɗo o saaha mo wuuri en tawama ɗo o saaha hikka yo Allah hokki en tawede o saaha mo wuuri ya barke Seydou Tidiane Dramane e ɗo gonoɗen hikka Allah hokki en tawtere ɗo tigui yo Allah hokki en tawi ɗo mo wuuri ya barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam eɗen ñagono
kala ɓiɗɗo pullo walla mbiyen kala ɓiɗɗo sénégal najo to wawi wonde yo allah ganduɗa ko dandumo walla mbiyenna faabomo e kala musibaji e kala e bonandeje hokkamo jutde balɗe moƴƴude battane hokkamo kadi yiilude ko yiitude ko yilto ho nde won noon bon kala ko wawi darade e nder Fouta eɗen jetta Allah eɗen jetta oɗon diaspora mo ganduɗa tigui goppani en jeeweɗen kono kay waɗɓe men motivé ganduɗa kay yen ɓeydo arde e ganduɗa kay humpide leñol ngol saabu tigui ɗum woni fartange o kono kay ɗum woni mujibo le plaisir d'un voyageur bon voilà ɗum noon jeeya hen eɗen jettaɓe no fewi no fewi no fewi kono eɗen ñagoɓe yafuya eɗen mbiyaɓe kamɓe kala julmo wuuri inde Allah hokkaten tawiɗo saaha mo wuuri junna balɗe moƴƴude batane Allah kala ko accidani yo accidane dentel men Allah hokku min fartange ganduɗa kay yettade woni nokkuji Allah hokku min fartange humpide ɗon kono kay ɓeydade wadde amélioré gueɗe ɗe beele tigui pular ne dara beele tigui pular ne foole fannuji foof musidɓe fulɓe arno yewtide on walla mbiyen ɗon ɗon kelle gadane jayde leydi Sénégal oɗo suba ko Moussa Nia to caméra to wonno toon ko Samba Diop kamɓe technique en jetti dennagal ɓesgu pular e kuuɓal musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en yalde e dow jaam.